Banndiraaɓe, musidɓe, moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir towno pulaagu. Winndannde men hannde ko rogere politik. Politik. Politik maɓɓe ko ngesa ba Allah hulaaka, cehilaagal alaa, enɗam reenaaka. Ko ɓe reerɗuɓe, ɓe njonetaake, ɓe sunagaagu jaali, yiɗooɓe cuuɗa, añooɓe puunta, warooɓe cuuɗoo, ngulloo, njaha janayse, woyooɓe ɗo jalnii, jalooɓe ɗo woynii, ɓe nganndaa yurmaade. Ɓoorniiɓe koltu njejjiti neɗɗaagu, haalooɓe moosa, ndumtoo mbaɗa moojeere. Fiyooɓe ngoya, tooñooɓe ngullitoo, wuurɓe e ƴiiƴam e eltaniiɓe rewɓe, njala bone pobbi conngooji barooɗe, dagnuɓe kaɗaani, ngoongɗini jamfa, tafooɓe maalde, cettoo ko njiyaani, nanaani. Haalooɓe ko mbaɗataa, waɗooɓe ko kaalataa, haalooɓe ngoonda, fodooɓe mbakko, lunndoo ɗo haanaani. Duumiiɓe e penaale, wuurɓe e doole janane, suuɗooɓe goonga, yeenooɓe penaale, diiniiɓe laamu, siiɓotooɓe waasɓe, hoyɓe beeli, hooniiɓe winndere, warooɓe yiɗɓe, sehlintooɓe añɓe, haɗooɓe joom hakke ndokka mbo haandaani, ɗawaaɓe e yennge njeɗa e sadak, tagooɓe jiiɓdu, seerndooɓe fenaande, noddittooɓe kisal, wuyɓe ñaawoore, nunɗuɓe meereeɓe ɓe meere halki, newiiɓe haala, mettuɓe balle, fodooɓe teemedere ciina gootel, sehil yimɓe fof wonaa sehil hay gooto, ndeentoɗee ɓe julotooɓe haala, sogotooɓe peeje. A anndataa ko ɓe njiɗi, ɓe ngoppataa ma e ko njiɗɗaa, a nanataa ko mettu ma, a heɓataa ko nafan ma. So a yennii ɓe, ɓe njala, so a haalii goonga, ɓe mettina. Ɗaminiiɗo ko sehil, ɗamtiniiɗo ko gaño. Hunduko bonnii mboddi jamfa politik. Ɓe lelnii laabi, ɓe ndewi lappi, mbedda fof e jaɓɓal, neɗɗo fof e yeeso. So ɓe njiidii, ɓe uurnondira, so ɓe ngondii, ɓe ɗuurnondira, so ɓe ceertii, ɓe njunnginoo, so ɓe coklii, ɓe cujja, so ɓe cooyii, ɓe canndolina. Ɓe jikkuuji doomi ŋatooɓe no ngutta. So ɓe pooɗondirii, poolɗo ko gorko, poolaaɗo ko puuyɗo. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal hoore biir, ina hawra e 9 lewru jolal e hitaande 2024, ndeen ka Allah e meeɗen.